Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha bo leydi mo wone mon foof salminama inde manama e yettode sikkela en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗe gam humnude aadi men moɗon e kala subaka ko ɗum revue des titres woni ko sifa e kelle gadane janeji leydi men joni koye majji paɗen. hande ko alkamisa ina woni 12 lewru octobre hitande ujunnaje 2023 jandeji leydi men e oɗo ñalawma hande sikkela kanƴi kala ɗi garti koko yewti e gunɗon laamu keesu suɓangu hanki toon to galle lamorgo to tawi suuɓi ɗum ko maw leydi Macky Sall gouvernement guinnirteɗo Amadou Ba 2 janiyankoɓe mbi ko on ɗon gouvernement de way tan comme no wayloji ni manam tan koɓe lomtodiri e on ɗon remaniement ministériel ɓe koliti wonde ko ɗum gouvernement de combattant manam ɓen ɓe ganduɗa ko haɓeteɓe walla mbiyen ni joɓen sembe e doole kañumen cuuɓa fandare nde noon ko ɗin sumgoji présidentiel 2024 ɓe kolliti wonde tan ko ɗum équipe mo ganduɗa ko équipe politique kono kadi équipe ɓetaɗo gam wawa gollude e ko yewti ko adi ɗo e sumgoji présidentiel 2024 jayde besbi le jour e oɗo subaka kañum ne wi ko nguɗo laamu keesu ngu Amadou Ba jogui tan ko lebbi nayyi gam wadde convaincre manam gam hebde hakkillaji ɓe ganduɗa kañumen goni suɓotoɓe woni électeur uji leydi ndi ɓe kolliti wonde ko premier ministre tan e oɗo saaha kolliti wonde oɗo gouvernement ko ɗum gouvernement de mission manam jittinowo kala ko fate banggue golle kono kadi ko ɗum gouvernement de combat kaɓateɗo banggue yo bang beele ina wawa hebde ko sohli ko e on tuma noon ɓe garti wiide wonde banggue goɗɗo way comme no jeu de siège musical toon to intérieur woni jagoɗo tan mbiɗe gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal e affaires étrangères et justice kañumen kala mbayli oɗo saaha hande portefeuille manam wonnoɓe toon ɓe lomtodiri kono kadi ɓe garti e nargol Modou Diagne Fada maître Oumar Youm Daouda Dia Lat Diop Matar Cissé ruttima toon to cabinet présidentiel ɓe garti on ɗon chamboulement padaɗo woni wayloji tijjaɗi ɗi toon to groupe parlementaire Benno Bokk Yakar ɗum ko caggal ne maître Oumar Youm noma ministre e on tuma noon alay saago goɗɗo lomtoma ko yewti e gardigu on ɗon hono coalition walla mbiyen ni groupe parlementaire Benno Bokk Yakar toon to assemblée nationale jayde enquête o subaka wi ko remaniement ministériel ko ɗum jeu de calcul manam tan koko miicinda ɓeeta yurnita ɓe koliti wonde noon on ɗon gouvernement foof noon ala ko fawi ɗum e oɗo saaha hande so wona tindaɗe ɗin sumgoji 2024 présidentiel 25 février ɓe kolliti wonde ko Amadou Ba e mo leydi Macky Sall keeɓi gouvernement mumen politique e gouvernement de mission kam e gouvernement du combat jayde Walf Quotidien kañum ne wi ko on remaniement ministériel Macky déplacé pion sino ko cokki wite ene wayno tan ko wencodiri ɓe ganduɗa kañumen goni ɗin ɗon pion ngaji makko jagorɗe nayyi stratégique kañumen mbayli ina hen affaires étrangères forces armées justice wondude e l'intérieur jayde l'observateur ari on ɗon remaniement gouvernement ɓe mbi ko Amadou Ba 2 e ko yewti e ɗin ɗon chantier ji ɗi ganduɗa ɗi ko chantier ji battu noɓe mbiri e on ɗon jeu de mom ɓe kolliti wonde ko ɗum jeu de chaise musicale ko yewti on ɗon calcul politique kono kadi promotion woni hemnude sukaɓeɓe to banggue ɓen sukaɓe ganduɗa ko nayriɓe to banggue dawrugol kañumen dokka foddeji mumen e ko yewti oɗo remaniement ɓe garti kadi wiide wonde Fatick Ziguinchor Mbour Matam sembitinama e ko yewti tindaɗe ɗin sumgoji présidentiel 2024 kono kadi ɓe garti e maître Sidi Kaba baɗaɗo premier ko yewti e on ɗon jagoɗo tan mbiɗo gueɗe kisal nden ko leydi Sénégal ɓe kolliti wonde o saaha daɗe puɗɗima ummade gam waddemo contesté jayde l'évidence wi ko oɗo remaniement battidiɗo wonande e gardigu mawɗo leydi Macky Sall ɓe kolliti woɓe mbi tan ko ni tout ça pour ça noon ɓe mbiri Macky Mariam le grand amour noon janenkoɓe ɓe mbi Daouda Dia ɓe mbi ene wayno tan kañum suuɓa walla ni hokka jagoɗo tan mbiɗe gueɗe gaynaka tawi foof noon ko gam weltinde mawnum Harouna Dia gonɗo toon to dowla Burkina Faso ɓe garti ha joni ko yewti e fannuji kewɗi wayloji ɗi e ko nandi hen Aminata Touré suuti hen ko guɗi holliti wonde koko waɗi déçu e oɗo gouvernement manam ɓerde makko deƴani hen kono kadi o soynaki hen hay hunde jeynenkoɓe ɓe jañi hen e hello mumen tati e nder nden jayde witende l'évidence jayde guindiri nde Le Soleil kam ne oɗo subaka wi ko formation hanki on ɗon gouvernement laamu keesu équipe goto jopiɗe ganduɗa ko tolni e toɓɓe nayyi noon jeynenkoɓe mbi ɓe mbi tan ko jagorɗe jeegomo naati tawi ko hesɓe naati gouvernement
gouvernement o tato jalti ɗiɗo garti goto noon ko jagorɗo délégué woni ko ɓeydi hen ɓe koliti wonde ko gouvernement o noon ko gouvernement de mission e combat tawi o joopi ko toɓɓe nayyi ɓurɗe ɗe jojjude nder leydi ndi sunno kan haalani ko hoore jagorɗo hono Amadou Ba hanki e on ɗon remaniement ministériel Jayde quotidien le quotidien o subaka wi ko on remaniement ministériel équipe pour 2024 non janen ko be mbi be koliti wonde non ko Antoine Diome Ismaël Madior Fall maître Aïssata Tall Sall mbayli poste de moyen Amadou Ba holiti wonde do gouvernement ko gouvernement de mission et de combat Matar Cissé routima tonto présidence de la République en tant que directeur du cabinet mbo mawdo leydi ndi ko na dum jayende les échos natri dingral ko titre goddo be koliti wonde tan ko audience ko yiti radiation Ousmane Sonko tonto Ziguinchor ko hande on don gorkajo andata jango mudum tonto wuro mudum avocat ji makko mbi ene jogi hoolare ko yiti fanno be koliti wonda be jogi argument manam be jogi ha joni ko fate bangi hono dalilaji labdi cer badino béton be maître Ciré Dorli soutien ko ngudi holiti wonde o don o procédé ko procès baddo fayida kono o mo jogi kulhuli mbele nyaawore nde ma nyaawre no fotiri ni ko ngudi makko en jaaji hello jeetete nden den jayde les échos jayde indépendant e odo subaka wi ko radiation e ko yiti itede mo liste électorale leydi meɗen Sénégal tribunal d'instance de Ziguinchor hande kanyum miijito e fanno be mbitan ko jour décisif pour Sonko manam ko nyalama nganda o ko nyalama mbo andata jango makko e nder leydi ndi sabu ko hande woni hande so tawi tan tribunal o rewi do Dakar rewi do woni wasde hokkude mo gongane wayna tan Ousmane Sonko hanke dine kalko fati bangi sens mudum to bangi wonde candidat gasada halaba cer e odo nyalawma jayndi stade quotidien ko don guddirta robin men jayndeji hono kala nyalawma jaynen ko be ngarti nomination Lat Diop kanko tigi watti 25e ministre des sports leydi meɗen Sénégal kanko Lat Diop non ko hanki tigi o suba e gondon gardigo ministre des sports kono goddum ko tawete hen ko CAN 2023 petto 2024 tonto Côte d'Ivoire champion d'Afrique en titre hono Sénégal be mbadi ko namdal holbe foti hawrude e on don match de poule be mbadi ko be koliti wonde Maroc Algérie Côte d'Ivoire ben kam ko équipe di ngandadi déjà mbadama éviter sabu kambe Sénégal ndendi chapeau 1 be kawrta on don match de poule kono so tawi ko to bangi tirage moƴƴo fada so tawi Sénégal dañi chance ha ɓurti ene wawi hawra RDC Zambie et Namibie so tawi non ko tirage musɗo kamniɗo poule de la mort ko Nigeria Guinée et Gambie ɓe mbaɗi ko namdal beele Aliou Cissé ngol lawol kadi ma date e ko yewiti e tirage équipe aji ɓutti woni ko jaynen ko ɓe namdi oɗo saaha ko ɗo uddi robine men jayndeji e oɗo subaka hande joni paaden koye toɓɓere men wattindinde toɓɓere men wattindinde e oɗo ñalawma hande alkamisa ina wayno garaten koko yuti mataw e weltanade e duwanade kono kadi ñaganade mo yo Allah hoybinanmo ko yewti koye ngal dongal ngal chef de l'état fawi dow makko oɗen gandi on woni Daouda Moussa Dia kañum tigui suba jagoɗo tambiɗo gueɗe gaynaka e production animal ko hanki tigui e on ɗon équipe gouvernement 2 mbo Amadou Ba inde makko feeñi hen holitama wonde o subama ko yewti e jagoɗo kalfinaɗo gueɗe gaynaka leydi ndi ɗum ɗon noon eɗen mbiya ko adi kala yo jogoro jaam yo Allah hoybinanmo dongal ngal hawawa yettinde on mission mbo mawɗo leydi ndi Amadou Ba pawi e dow hoore makko eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde farnode ko juuti manam saabu eɗen gandi gila 2012 ha ɗo kala remaniement ministériel ina ɗamineno wonde Daouda Dia ma naade onon gouvernement kono noon ko hanki Allah hoddiri en mbi tan hay kanko fof e wonde PDG Piindi TV wona wadde men jubilé manam foɓɓude kelle walla diwde ene luuka ene wulla ene luuka ene wiye wonde machallah nde tawno neɗɗo kala ko hokka ko kanko waɗi ɗum mérité Daouda Dia ne mérité oɗo poste mo ganduɗa ko poste jagoɗo tambiɗo e gueɗe gaynaka leydi ndi e production animal mbiyetemmo koyo manam en duwantomo yo jogoro jaam ononne kadi yeɓoɓeɓe kala duwuji moɗon ɗen gandi à chaque fois duwuji moɗon ne gara to banggue commentaire ɗe min mbi kadi yon ɓeydu duwuji ha Allah hoybinnamo on ngal ɗon dongal nde tawno so tawi neɗɗo subama woni ministre walla woni directeur walla woni caissier walla woni député walla woni DG eɗen gandi ko mission mbo laamu fawi dow hoore ma kono kadi ko mission mbo Allah waɗi e junggo maɗo wonde ya humno on ɗon aadi waddi en gonani e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko fof ene beltone ndiwone nden ko gonɗen ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe duwantode on ɗon neɗɗo ñagonoma Allah kadi yo Allah hoybinde tawno ko mission fawa e dow makko moni foof ko halfina ko janggo e jaam ma namdoy wadde
wadde ɗin mbiyamo kankone nundal makko eɗen gandi to tolni e nder leydi ndi saabu duuɓi ɗe Allah waɗimo keserɗi fof so tawi a ƴeewi kala hitande walla kala nde wayloji mbaɗi kanko omo hesɗitine nden ɗon hoolare wadde ko nudal makko waɗi ɗum gila nden kadi ha joni a meeɗa nande wonde ko yewite jani ɗi ko kalata ko wonde scandale walla wonko tuuma e dow hoore on ɗon firti ko nundal makko fotiri noon wadde hande so tawi o waɗama jagoɗo tambiɗo gueɗe gaynaka eɗen mbawi wi tan kadi ko mawɗo leydi ndi hesɗitini hoolare muɗum e dow mawɗo leydi ndi Macky Sall message meɗen fayi koye dendagal ɗen jagorɗe ɗe ganduɗa ɗe ko halfinaɓe golle ɗe yooɓe gandu wona jomumen kalfiniraka golle ɗe pour nde yo poɓɓane kelle walla yo gullane walla ni yo yimɓe mbaɗ goɓɓe dow ina mbiya wonde machallah hanino waɗi ko hanino ko waɗi ko adi hannde kono yen paam ko mission fawa e dow neɗɗo o ñagontoɗen mo duwonɗen mo aussi yo Allah hokkuma yettinde on ɗon mission kamɓe gouvernement o kala e mbaɗi kuuɓal saabu eɗen gandi Sénégal hannde ene heewi scandale uji ne heewi sifaji ne heewi gueɗe goɗɗe wadde eɗen mbiya yo Allah danduɓe kamɓe kala e mbaɗi kuuɓal kono noon e kanko Daouda Dia eɗen mbiyamo yo jogoro jaam ko ɗon guddirten roɓino men jayndeji oɗo ñalawma alkamisa ade men e moɗon so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo aljuma so tawi ala ko faali yo en gone jaam